Musiɗɗo an enɗan e diina, toppito sonnaajo maaɗa on. Yurmin sonnaaɓe maaɗa ɓen. Danko ɓe, wata a monin ɓe, wata a wikko ɓe, wata a aanin ɓe, wata a sonju ɓe, wata a monin ɓe. Wonaa min wowli ɗum, ko Nelaaɗo meɗen Muhammadun alayhi salatu wassalam, mo Allah suɓi neli e men, on maaki ɗum. O maaki e hadiisi selluɗo, "La yafriku mu'minun mu'mina." Julɗo gorko on, gomɗinɗo Allah on, wata o monin sonnaajo makko gomɗinɗo Allah on. "La yafriku mu'minun mu'mina. In kariha minha khuluqa." Si tawi a añi jikku hun kun o wondi, "radiya minha akhar", a weltorto jikkuuji makko goɗɗi goɗɗi o wondi moƴƴuɗi ɗin. Si a yiɗi mo jikku hun kun welaali ma, annditu himo mari jikkuuji moƴƴuɗi goɗɗi goo, yo ɗin ɗon suddane ko tawata kon welaali ma ɗaa ɗen. Anndita, Nelaaɗo meɗen maaki, alayhi salatu wassalam, "Khayrukum, khayrukum li ahlihi." Ɓuri moƴƴude mon on foppu mooɗon ko ɓurɗo moƴƴaade e sonnaajo mon on maa e sonnaaɓe muuɗum ɓen. Ɓe maaki non, "Wa ana khayrukum li ahli." Ko min ɓuri moƴƴaade e mon e sonnaaɓe am ɓen. Awa haray musiɗɗo an julɗo tedduɗo, teddin sonnaajo maaɗa on, yurme mo, dankoɗaa mo, tambitoɗaa mo, wata a wikko mo, wata a monin mo, wata a tampin mo, wata a maapin mo. Anndita moƴƴere maa nden e makko ko baraaji marɗaa ɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo meɗen maaki, nde sayre nde longinta sonnaajo maaɗa on, ko ko wonɗaa yangaade ka yaasi adda o naftora, o ñaama ɗum, o holta ɗum, o ñawndora ɗum, ɗum ko sadaka wonɗaa waɗde. Ɗum ɓuri moƴƴude sadakaaji ɗin foppo majji. Ɗum Nelaaɗo meɗen maaki, alayhi salatu wassalam, awa yurmondiren e maɓɓe, tambitoɗen ɓe, dankoɗen ɓe, annditen Nelaaɗo maaki, ɓe ko awanun innde kon ko ɗahaaɓe ka mooɗon ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en waawa moƴƴaade e ɓeynguureeji meɗen ɗin, kamɓe kadi e moƴƴo e meɗen. En aray fii ko hikki yeeso ɗo bi idnillahi ta'ala. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.